Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma, fedde heblo sukaaɓe Afrik, takkosaana yoni to Gurel Ali, to Gurel Boowe, Bijanko, to Sinthiou Mama Cissé, ko on wattu yoni haa toon to Alabugu, to Barkel, to Seeno, to Sunnatu, ko on wattu yoni haa toon to Bagadaji Yero Boy, ko noon ko ɗin wattuuji yoni haa toon to Sinthiou Ceerno Tulde Bani Neema, ko on wattu yoni haa toon to Sinthiou Paate, to Pateeru kabaruuji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar. E kikiɗande fuɗɗorɗen ko toon to dowlaaji Europe, haalen kay ko faati e Ligue des Champions européenne, caggal nde ɗen ɗon potite quart de finale jokki yuɓɓinade kikiɗe he cankin toon to dowlaaji Europe, toon to dowlaaji Europe e kikiɗankin potite quart de finale toon to Europa League, ɗen ɗon potite kay jahal mum yuɓɓinama e kikiɗankin toon to dowlaaji Europe, toon to leydi Italie. Ma en haal ko faati kay e potite dirnanal ñalngu tataɓijo haa e ñalngu 28, ɗen ɗon potite ɗiɗi kala koye kikiɗe hanki ɗe yuɓɓina kay toon to leydi Italie, toon to leydi Espagne, caggal kay La Ligue Santander mo leydi Espagne ñalngu 29jo koye kikiɗe he cankin timmi yuɓɓinede koye kikiɗen ɗon ñalngu 30jo fuɗɗe yuɓɓinede toon to leydi Espagne. Yatten heen ko Amadou Ba di hoodere Pulaar toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne. Ma en haal ko faati ñalngu 28jo, ɗen ɗon potine kay koye kikiɗande ɗe fuɗɗete yuɓɓinede toon to Premier League mbo leydi Angleterre. Ma en haal kay ko faati e ñalngu 31ɓijo toon to Ligue 1 mbo leydi France, ñalngu 32ɓijo, ɗen ɗon potite kala koye kikiɗande ɗe fuɗɗete yuɓɓinede toon to dowlaaji Europe. Musidɓe tedduɓe, ngoɗe jooni njahinoɗen. Jam ñalle mon hettiyankoɓe e weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma, fedde heblo sukaaɓe Afrik, ñalawma o ko mawnde 9 lewru setto hitande 2021. Kabaruuji men coftal ɓalli taw koye ɗemngal Pulaar, en mbirɗen ngardindi kabaruuji fuɗɗorɗen ko toon to dowlaaji Europe, haalen kay ko faati e quart de finale Ligue des Champions européenne, ɗen ɗon poti jokkino yuɓɓinede kikiɗe cankin hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteɓe Bayern de Munich, kañum tigi jaɓino kay ɓen ɗon wiyete Paris Saint-Germain toon to Allianz Arena. Ngal ɗum pottal noon e kikiɗe cankin ko ɓen ɗon wiyete Paris Saint-Germain mo Kylian Mbappé, kañum tigi foli kay ɓen ɗon wiyete Bayern de Munich toon to Allianz Arena, balluji tati wondude balluji ɗiɗi kikiɗe cankin noon ɗen ɗon poti jokkino toon to leydi Portugal hakkunde FC Porto mo Moussa Marega, kañum tigi jaɓino kay ɓen ɗon wiyeteɓe Chelsea. Ngal ɗon pottal ne kay ko ɓen ɗon wiyeteɓe Chelsea, kañum tigi foli kay FC Porto mo Moussa Marega haa toon to leydi Portugal, balluji ɗiɗi wondude ndiga ɗen ɗon potite quart de finale Ligue des Champions européenne taw koye saison hitande 2020 gaso hitande 2021. Jahal ngal kay timmi yuɓɓinede, duttal ngal noon wonta ko ñande 13 lewru setto haa ñande 14 lewru setto ndu wonde ndu toon to dowlaaji Europe, toon to dowlaaji Europe heddoɗen ene mbirɗen e ngardindi kabaruuji men coftal ɓalli taw koye ɗemngal Pulaar. Sen yalti ko faati kay e quart de finale Ligue des Champions européenne toon to Europa League e kikiɗankin ɗen ɗon potite quart de finale jahal mum yuɓɓinama caggal kay nde ɓen ɗon wiyeteɓe Ajax mbo Amsterdam jaɓɓi kay ɓen ɗon wiyeteɓe AS Roma mbo leydi Italie toon to Amsterdam Arena. Ngal ɗon potal noon e kikiɗankin toon to leydi Hollande ko ɓen ɗon kay wiyeteɓe AS Roma mbo leydi Italie, kañum tigi foli kay Ajax Amsterdam balluji ɗiɗi wondude baliyel gotel. Arsenal mbo Pierre-Emerick Aubameyang kañum tigi jaɓino kay Étoile Rouge. Ngal ɗon potal ne kay ko 1-1 woni ko ngal gaynir Dinamo Zagreb, kañum tigi jaɓino Villarreal mbo leydi Espagne. Ngal ɗon potal noon ko Villarreal kañum tigi foli kay ɓen ɗon wiyeteɓe Dinamo Zagreb haa toon to mo Zagreb Arena. On faami kay ko toon to leydi Croatie, baliyel gotel wondude ndiga e kikiɗankin noon ɗen ɗon poti jokkino quart de finale toon to Europa League hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteɓe FC mbo Granada, kañum tigi jaɓino Manchester United toon to Los Carmanes. Ko noon ngal ɗon potal ne kay ko ɓen ɗon wiyeteɓe Manchester United kañum tigi foli FC mbo Granada balluji ɗiɗi wondude ndiga. Toon to Europa League noon caggal kay nde potite quart de finale ɗen ɗon potite jahal yuɓɓina e kikiɗankin duttal ngal noon wonta kay ko ñande 15 lewru setto ndu wonde ndu ko ɗen tigi woni kay duttal ɗen ɗon potite kala toon to dowlaaji Europe, toon to dowlaaji Europe heddoɗen mbirɗen ngardindi kabaruuji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar. Haalten kay koko faati e Serie A mbo leydi Italie caggal kay nde ɗen ɗon poti dirna heen gootal ko ñalngu tataɓijo wonno gonngal ngal ko ñalngu 28jo ɗen ɗon poti ɗiɗi kala koye kikiɗe cankinde yuɓɓina hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteɓe Inter mbo Milan kañum tigi jaɓino Sassuolo. Ngal ɗon potal noon ko Inter mbo Milan kañum tigi folno kay Sassuolo balluji ɗiɗi wondude baliyel gotel. Ngal ɗon potal noon ko ñalngu tataɓijo toon to Serie A mbo leydi Italie ngal yuɓɓinanaka noon e on ɗon dumuna koye kikiɗe he cankin ngal yuɓɓina toon to leydi Italie, toon to leydi Italie noon e kikiɗe cankin ɗen ɗon potiti kay ɗe jokkina yewtede toon to Allianz mbo Stadium. Mo faami kay ko toon to Allianz Torino hakkunde kay Juventus mbo Cristiano Ronaldo kañum tigi jaɓino kay ɓen ɗon wiyeteɓe Napoli mbo Kalidou Koulibaly. Ngal ɗon potal noon ko ñalngu 28jo yowano, kono noon koye kikiɗe cankin ngal yewta toon to Allianz mbo Torino hakkunde Juventus mbo Cristiano Ronaldo kañum tigi jaɓino Napoli mbo Kalidou Koulibaly. Ngal ɗon potal kay ko Juve kañum tigi foli kay Napoli balluji ɗiɗi wondude baliyel gotel. Sen imima toon to Serie A mbo leydi Italie no mbiɗen en gardindi kabaruji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar faden ko toon to leydi Espagne. Haalen kay ko fati e La Ligue Santander mbo leydi Espagne caggal kay ñalngu 29ijo koye kikiɗe cankin timmi yuɓinede e kikiɗe hande noon ma ñalngu 30ijo fuɗɗe yuɓinede toon to leydi Espagne e ñalawma hande noon yatten hen ko gorko mbo Siraman Dialaboy on faami kay ko hoodere Pulaar ba kañum tigi arantene kabaruji men toon to leydi Espagne. Gorko mbo Siraman Dialaboy, jam ñallema. Pulaar jam ñalle mon hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe Afrique Ceerno Oumar kabaruji coftal ɓalle ɗemngal Pulaar toon to La Liga ñalawma hano ma udit ñalngu 30ijo toon to Huesca kam tigi jaɓɓoto Elche sanga waktuji 9 ñalawma janngo o noon toon to Coliseo Alfonso Perez ko Getafe jaɓɓoto Cadiz ɗum noon ko sanga waktuji 14 sanga waktuji 16 pawɗi 15 ko toon to derby Basco ko Bilbao noon jaɓɓoto Deportivo Alaves siftinde noon ñalngu 29ijo ne ko derby Basco hakkunde mum e Real Sociedad. Ceerno Oumar Diallo wadde noon mbiyen Bilbao heɓi kam derby ji tati deggondirɗe ha joni noon ngal ɗon potital si yawti sanga waktuji 6 e feccere ma Eibar jaɓɓo Levante uddata ñalawma janngo o noon ko Clasico mo leydi Espagne en paami kay ko Real Madrid kam tigi jaɓɓoto Football Club Barcelona mo Lionel Messi wadde noon ko Clasico gadano toon to dingiral ngal balde ɓe bas Ceerno Oumar Diallo ngal ɗon potital noon ko sanga waktuji 9 ɗum noon hawra toon to ñawle mbaygu sanga waktuji 8 ñalawma noon dewo bir ma ɗe jokku hakkunde Villarreal e Osasuna sanga waktuji 14 waktuji 16 ma oɗo kippu biteɗo Valencia jaɓɓo Real Sociedad Valladolid sanga waktuji 6 e feccere jaɓɓo Granada sanga waktuji 9 ko Real Betis kamen tigi jaɓɓoto Atlético de Madrid ñande noon dewo walla mbiyen ñande amde ko hakkunde Celta e kamen tigi jaɓɓoto Sevilla sanga waktuji 9 ɗum noon uddata ñalngu 30ijo toon to leydi Espagne. Giɗo Pulaar ko ɗum tongunoɗen kabaruji coftal ɓalle ɗemngal Pulaar ko musidɗo mon Amadou Ba ngam Weltare TV. Amadou Ba di hoodere Pulaar ngam Weltare TV. Caggal kay nde yaaɗa fortude ɗen ɗon ñebbe maɗa beela kam ɗe wawa ɓendude heɓa kay no hirsirɗa ko e yiɓɓe ñebbe babaɓe dandoma en ɗo kay en ɗum ɗon lewru korka darade e oɗo sankay dande ma nde no labti haala ma ka no yaawi kay toon to leydi Espagne. Sen imima toon to leydi Espagne mbirɗen gardindi kabaruji men coftal ɓalli taw koye ɗemngal Pulaar faden ko toon to leydi France. Alen kay ko fati e ligue mbo leydi France ñalngu 32 ɓiɗi koye kikiɗan ɗen ɗon potiti futte yuɓɓine sanga wattuji 21 ɗi fawana e hojom wonande e ruji Europe hakkunde kay Metz kañum tigi jaɓɓoto Lille e ñalawma janngo noon ma kay ɗen ɗon potite jokku toon to leydi France taw ko ñalngu 32 ɓijo ma en arto e ɗen ɗon potite toon to leydi Angleterre kikiɗande ma ɗen ɗon potite kay ɗe fuɗɗe yuɓɓine taw ko ñalngu 31 ɓijo toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne ñalngu 28ijo ɗen ɗon potite kala koye kikiɗe hande ɗe fuɗɗete yuɓɓinen ma en arto e maƴƴe noon taw koye kabaruji meɗen faadi e kikiɗe janngo kañum kay e ɗen ɗon potite waɗoje kay kikiɗe janngo toon to leydi Allemagne haa kay toon to leydi Angleterre wondude kay toon to leydi France ɗen ɗon poti foɗɗe jokkode kala ma en arto e maƴƴe toon to dowlaji Afrique halten koye fati ligue en mbo leydi Mauritanie caggal kay nde ɗen ɗon potidine kay ñalngu 11 ɓi jokki yuɓɓinede kikiɗe cankin hakkunde kay ɓe nde wiyete FC mbo Tawaraka Zayna kañum tigi jaɓino Kazar ko Kazar noon foliɓe baliyel gotel wondude ndiga ko noon kay FC mbo Nouadhibou kañum tigi jaɓino AS mbo Concorde ngal ɗon potal kay ko ɓen ɗon wiyete FC mbo Nouadhibou kañum tigi foli kay AS Concorde baliyel gotel wondude ndiga toon to leydi Mali noon première division mbo leydi Mali ɗen ɗon poti jokkino e kikiɗe heccankin hakkunde kay ɓen ɗon wiyete Balak Star kañum tigi jaɓino kay ɓen ɗon wiyete ɓe Joliba FC ngal ɗon potal noon e kikiɗe cankin toon to leydi Mali ngal fettino kay hakkunde ɓen ɗon wiyete Balak Star caggal nde ɓe jaɓi Joliba FC ngal ɗon potal noon ko ndiga e ndiga woni ko ngal gayniri Yelem Olympique kañum tigi foli Afko Bamako baluji ɗiɗi wondude e baliyel gotel ɗen ɗon poti noon ko potite ñalngu jeenaɓijo toon to première division mbo leydi Mali. Musidɓe tedduɓe, tiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe, andu diine ma fedde heblo sukaɓe Afrique. Ɗum tigi woni ko men renna noon kabaruji meɗen coftal balli taw koye ɗemngal Pular toon to leydi Espagne, ko fati e La Ligue Santander mbo leydi Espagne. En hettike Amadou Badi hewdere Pular ɗo yesso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon Diallo Oumar Dembel Diallo to karallagal to ko Adama Badi gorko mbo Gurel Ndiaye to Weltare TV ko Saydou Abouba kettuki malaki jaam e jaam gueno hirane.